assalamu alaikum bandiraɓe mi salmini mon kala inde mun e yettode min min ko Maymouna Ba Birhim présidente Ajifor Mouhammadi Hunare hande noon min ganda fof beela mamen o to haaɗi e amen ko weltare mawde min gondi min mbi on jaay min mbi kadi kaw Abdoulaye walla Ndiaye yo faam ko nelno musidɗo makko Elage Abou Ndiaye ko yettima kadi mankani hande kadi o yettima kadi ndo yettiɗo nde o ɓeydima kadi wadde hen kadi ko waɗi fayide par ce que wimin hande golle ɗe ma puɗɗo kadi jokka min keɓa ndiyam taw leelani ɗum noon hamin jetta Allah no fewi hamin jetta hamin ñagonoma Allah balɗe juuɗe kadi e battane moƴƴe yo Allah ɗaldumo jawdi makko ya barke Allah en laaɗum noon Ndiaye min beltima no fewi ha hona seeɗa bandiraɓe fof jarnima Hunare fof jarnima min jinno kadi komi waɗno programme amen mataw daɗo waɗi ɗum ɗo heure waɗi faussé seeɗa tan mais wuuro ngo fof ko wanno prêt pour yaltude arde jaɓɓade cortège makko e délégation makko vraiment ɗum noon ko weltanade Allah hane weltanade mo Ndiaye mais haali ɗum ko probléme baisse de débit hamin jogui hande par ce que lewaɗen certaine nanɗo leeɗe e wuuro he ene manque ndiyam ko jamma ha jamma keɓirta joni o régli probléme o ne wayno hankkadi ɓen kam ma certe ɗeɗon caɗele ɗum noon ko yettere Allah no fewi vraiment min mbima Ndiaye vraiment Ndiaye min ngala gable makko min jarama no fewi e moƴƴi enen kadi en beltima no fewi nde tawno fandare ka Abdoulaye walla Ndiaye ko ittidi yimɓe caɗele Allah yettini en joni ɗo e Hamadi Hunare en gandi forage o ko asa joni ɓuuri balɗe sappo o mon ɗo uddi te ɗo woni ɗo dañi ko ndiyam kewɗam kadi ndiyam belɗam kadi matériel poɗɗo yawdude hen foof ha ndiyam ɗam wawa montude yetto sata dow entreprise Masi forage e gardugol Ibrahima An e Mignum Siraji An foof ne waɗi complété saabu ka Abdoulaye walli ko ha timmi fof matériel ne jogaɗo ɗo e nder Fouta hande wona ade Dakar wona he batte ɗum tagui ne garɗen tawɗen wonde ɓe jogui probléme ndiyam nodduɗenmo kanko Ibrahima An o holli en janggo walla ɗo e kikiɗe he so Allah jaaɓi ma équipe o ar so tawi ɓe gaari ma ɓe mbaɗ feere forage keso gonɗo ɗo waɗe branché e sata dow mon gonɗo ɗo wuuro ngo sehata caɗele ndiyam so Allah jaaɓi hatta noon komin gadno komi waɗa ɓe mbaɗa sata dow goɗɗo mo ganduɗa min batta ɗum sata dow mon to tawi ɗo wona wonde min dokki on ndiyam min gasni tan min dartini golle amen ala min ɓeere ɗo sata dow goɗɗo mo ganduɗa ko 50 métres ɗum kadi wallirta min calmini on kadi min beltima no fewi e jaɓɓogal ngal en timmi min tawima ɗon en président o min tawi ɗo imam wuuro ngo wadde ala ko heddi donc min tawi ɓuuro ngo foof min beltima no fewi ko heddi ko ɓeydenomo duwa tan Allah jarama noon jarama machallah merci beaucoup